Koorka Galle Bothitido fuɗɗima wareje hente bo yen uddi télévision ma portable walla tablet ma sa leeli tawoyam toon mi yiɗa hay hunde daɗami hen sabu ɗum ala ko ɓuri welde o galle Bothitido e salkaja ene wonde Alassane Amina ene furo sukaɓe yo koor te kañum ñalla yota ko resto pari foot walla grand place suuji ñalla haalde tan ko wodanani ɗum Koorka de nan dan wonno do la ilaha illallah ya Allah akbar L'autre fois ko kalanda e baba ko ɗum ɗon c'est sûr ko gon amna mi mbar susi fawde mbar susi takkude baba ko woday addani probléme addani histoire yimɓe rek ko yewtidema wona kay dara kam ko stay ɗum ko gon walla wona gon amna ɗum noon sonan gon baba ma ummoɗo yaa wiyata hunde o bangel go ɗum nin seeɗa de wawi won taw ko gon amna gueɗe goro noon jimmi haala ndem ay baba ko jinnaɗom kala ko welani wawi wiide kam mais an ala droit wiide wonen ken parce que mi mawno là c'est vrai fo rokkude mi respect amna ala fof ka sa jooɗum ɗo ala fof ka wiyata kam te min ene siiri kam min tawira min cellalam tan des fois ayi hande heccanki hande hanki heccanki hanki hande ayi mboɗom hooti tawi ɗum noon par ce que rafe mo liɓani kam ko min mboɗo wonde estomac ko an e hoorema majjani baba majjani nene majjani kadi wona e lewru Koorka tan min ɗum ɗon yanata yam des fois wona Koorka ni somi yani ɗo ko baba hewnoɗem dispensaire an no forlaɓe garta to am dispensaire wadde somi ari ha oɗon nder lewru Koorka wimon mi sellani ana jooɗi mbiɗa ko fenade aɗa salo aɗa waɗomi opposé aɗa wiyami n'importe quoi te komi mawni ɗum ɗon forani yodde hakkude min e ma amina ewo min mom hande garmi rek ko ñagadema yaafuya mi yi affaire o no baba waddirtema e galle ni so tawna mi yi kadi ɗum ɗo donc garmi rek ko ñagadema yaafuya aɗa yarlo aɗa yaafo vraiment addani kam goɗɗum addi kam ko yafanadema par ce que min ko boni boni ko fof ko enen gati ɓendu wotum kadi ka mawnam neɗɗo kadi wawa dañde ko ɓuuri banum gorko kadi bandiraɗo gorko wawa dañde ko ɓuuri banum debbo donc goɗɗum addani kam ko juste rek yaaf kam ɗumɗe ni affaire o action ko babam waddete mon ko amina ay baba ko baba men
hande hay so noon o wi omo sohli sangara yen tottum haade so soodiya en ngala droit fiide men en ngala droit hudde men seɗen mbawi wolde en ballam sel mbawa mbiyen en mbalani senen kalama ko mais gueɗe goyo woni noon aran min komin mani kadi min mi añani ayi des fois mboɗo fima ɗo mais hay son fima mi nimsude ko piruma par ce que yam jeeɗa mi yiiɗa ko musma kadi so neɗɗo yimama ko min wi kala men ɗon ko min meni wadde minen ko noon fonno waade ma min hande so mine babɓe mbarodir aɗa foti wawde accude mbiya hakkude ma e babɓe hakkude ma e babɓe ɓaata nga andi ko gonga ala probléme min ka miñiraji lam mi tikkantama mi waɗatama e ɗum ko Allah waddi en kadi aussi min guila ko jaggumami ha faade hande min ala fof donc ko jagganma darde bonde kadi ka miñiraji lam so yimama no poɗɗa wadde yonma ko ya wani sa sali kadi mi haɓete ma donc min alnama hay hakkude goto alna hakkude minen ko poɗɗo wadde devoir am goɗɗum ala hen mi yarlima mi yatma goɗɗum ala minen tawi wonko min wadde mon ko musma hay soko seeɗa aɗa yarlode yaafo parce que neɗɗo timma hajji ala ma ala probléme ala probléme e gisi eyi min jinnan ko ha jalten garen ɗo mbawi yewtude e saabu andi yimɓeɓe kewno kono ɗo mo en mbawi yewtude e gisi ɗi mbiɗo welti welti ko jannani jama o joni gisi an ka saldi jama o min sinno ko saga ma wayrata ɗo ñande noon mi soodimama ɗo hande kadi mi yima mi dañi hen wellammo mawɗo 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 firno e jama o anani an hande ka saldi jama anani mbiɗo yiiɗi sa fof mi yeeƴo mi yima ani uliman ko ɗum yiiɗi waɓe moɗon nani te kadi andi koye korka gonɗe wallahi korka aɗa andi mboɗo firo ɗo nde jama ɗo a tako mboɗo firo ɗo no sawi somi yeejima mi yima anandi kalno yimɓe en ndewrata sabu kadi wona aɗa howata tan tawa a rewata a hetta ko janggete a hetta ko watte ɗo noon tino ɗum wallahi e imam mi weltima kadi mi weltima so Allah mi weltima no feewi eyyi alhamdulillahi rabbil alamina noon a itti kam e niɓɓere a watti kam e lelewal eyyi soko noon hande machallah gila kalduɗen kaɗo haala alhamdoulillahi rabbil alamina Allah ne waɗi am ko ganduɗa hoore maɗa jama ka kam mi oppa ɗum kadi ko wona ɗum ko so Allah jaaɓi e mboɗo waɗe ɓerdam kadi mboɗo fiɗɗo e ɓerdam inchallahu rabbi kala jamaji gadani mami are jama o mi noddina somi noddini mi gayni mi naata e leegal ngal bedda yo bedda mi wiya bandiraɓe yo gumma kejo yonti so alhamdulillah ɗum ɗon sa waɗi ɗum momi welta jatinami wimo sono kejo yalla wallu mi waɗat imme kejoɗo yonti hankkadi hay goto jottako taw hedjaki e leegal e so Allah jaaɓi mami waɗ ɗum so Allah jaaɓi imam aljarama mbaɗa ñaguiran noon duwaw mbaɗa ñagui duwaw noon beela Allah gandi ko heddi lewru korka he ko Allah yettinɗum e jaam inchallah wallahi Allah amin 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 wallahi wiya amin mi wetti ko wallahi mi weltinima so Allah jaaɓi kadi ma waɗno wirdani Galle o yimɓe fof koor ndeken kanko hoorka no ɗum sikku ha wonde ɗam you.